Mamadou Mbulde jibinaa e nder Booni. O tawi baam makko ko arɗo laamatooɗo Booni e nder Jalluɓe. O woni ɓiɗɗo gorko jibinaaɗo. O arde kaawisaaji sabaabu nde mawnugol. Kanko Mamadou Mbulde Bulkaso, ko ɓuri haawnaade e makko tan, kaawis makko fof, dokke ɗe o rokkaa ɗe, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala waɗi mo ko neɗɗo mawɗo no feewi. Haa so a nanii cikkataa maa taw ɗum ɗo wonaa goonga, sabu ɗum siftonorta yimɓe ɓe wonande annduɓe nguurndam biyetenooɗo Hercule, mo ngannduɗaa ko dool dooliijo, wona yimɓe sina njeeɓatnoo sinemaaji. Saɗa yeeto ni haala makko, cikkataa maa taw oɗo yiɗi wiyde maa taw kanko ne ko e ɓeen ɗoon o jeyaa. Kono mbiɗen o jibinaama e nder leydi wuro maɓɓe ɗo Booni, Allumana woni wuro maɓɓe. O jibinaama, o mawni, o woni suka baggo, jinnaaɗo makko gorko yalti aduna. O wuurdi e jinnaaɗo makko cawndiiɗo, woni baaba makko cawndiiɗo, lomtii e galle baaba makko, jogii yumma makko. Kono noon, Mamuudu no wayni baabiraaɗo garɗo o lomtii, jogii kulhulol e Mamuudu, haa wonti ina haɓoo cukalel ngel kaɓagol ngol ngannduɗaa ina hersini wiyeede ni, oo ɗoo ko ɓiye, aɗa waɗa ɗum ɗee ɗoo baɗaate, walla aɗa haala ɗum ɗii ɗoo konnguɗi. Ko adii fof, jinnaaɗo gorko o ɓurnoo heewde wiyde ko cukalel ngel ina dukra e maggel, ina duka wonde engel heewi ñaamɗe. Aan ko ñaamataa ko, neɗɗo o ñaamataa hono mum. O suka maa taw wonaa e yimɓe jeyaa. Aan ka kuuño walla ka keewɗo ñaamɗe. Ɗum woni e noppi cukalel ngel gila engel woni baggel. Noon woori haa ngel mawnoyi seeɗa. Nde o dañata duuɓi makko 17, 18, ko e oo ɗoo sahaa yimɓe annduɓe ngari mbii jinnaaɗo gorko o woni baabiraaɗo o, ay oo ɗoo mo njiyataa. So a rokkii mo jam, on mballii mo, o ñawndaama, o heɓii wuurde, ko kanko tigi tigi yooltoyta leñol ngol janngo hakkunde men e añɓe ɓe ngannduɗaa ko en jaggondirooɓe e maɓɓe sahaa fof. Sabu emo jogii maale darnude laamu walla waawde yuɓɓinde laamu, sabu ko gorko mo ngannduɗaa ene feeña e makko, ko gorko mo alaa fooleede ñande o tamandira. Ɗum noon ɓeydi baabiraaɗo o, maa taw añde cukalel ngel, sabaabu nde yiɗata ko so laamiima, so iwee jappeere laamu, yo taw ko ɓiɓɓe muɗum tigi ɓe jibinee duhol ɓe lomtoto. Ɗum woni haala makko, kanko e haqqille makko, ko ɓeydata noon hanti winnude cukalel ngel, ena ɓitta ɗum e galle he, haa felliti tan riiwi ɗum, yaltini ɗum galle o. Ko e oon sahaa Mamuudu Mbuldi iwi leydi Booni. E oon sahaa ko yimɓe ko taƴooɓe jolɗe, so a yehii heen aɗa woni gooto tan ka taƴeteeɗo. Kono Mamuudu ñande felliti nde yaltude galle bammum, nde riiwa nde yaltina galle bammum, ƴeewaani yaadiiɓe, fotaani haa daña ɓe yaadi. Jaggi laawol tan felliti yaltude leydi Booni, yaltude leydi Jelgooji, naato e leydi ɓaleeɓe, sabu o fayi ko Wagadugu. O naato e leydi Wagadugu, omo woni suka baggo. O heɓi caɗeele e laawol ngol. Jinnaaɗo o heɓi kulhuli mawɗi sabaabu nde wiyeede o yalti ɗo ɓe ndewno abbaade mo fof, mbela ma ɓe njiitoy mo. Ɓe laakni hedde on ɗon diiwaanuuji ɗi ɓe nganndi ɗi fof, pucci mbaɗɗa njehi yiiloyaade mo. Ɗum tawi hanti ko kaawiraaɓe ɓe nani wakar o, wonde baam makko yaltinii mo galle te ko suka baggo. Sabu on sahaa so wiyaama suka ko duuɓi 17 yaarata walla 18, wiyetee ko cukalel tokosel no feewi, sabu kaalden ko ɗo ko duuɓi 200 pawɗi, haa wiye hedde duuɓi 300. Ko e oo sahaa Mamuudu Mbuldi yalti, mbiɗon Mamuudu Mbuldi Bulkaaso Tahiru Allo Maana ari Wagadugu, tawi e leydi, naati e leydi Moosinkooɓe, ari ina naamno ɗo aynaaɓe ngoni, haa adda e mawɗo aynaaɓe gooto, mo ngannduɗaa ko pullo gonɗo ɗoon, ɓe heen mbii ko e suudu wolarɓe o tawi, Bolaaro wonnoo ɗoon, mo ngannduɗaa kañum woni mawɗo jaggooɓe aynaaɓe gaylinkooɓe. Ɓii arɗo jibinaaɗo tawi arɗaago e galle bammum. Ɓernde mettunde e yaltineede galle bammum addanii ɗum fellitde yahde wona gaylinke. Mamuudu ɗo jippinoo naamnii, haalana oɗo gorko pullo, nawa haa yotte e makko, ɓe calmondiri haa ɗo saɗi haaɗi. On wii mo, "Cukalel, ko holko woni yiɗde ma?" O wi, "Min de ko mi jiɗɗo jiilotooɗo ɗo ngaynumi." O wi, "Njiilotoɗaa ko ɗo ngaynuɗaa?" O wi ɗum, "Eey." O wi, "Ko beyi, baali walla ko nayi ngaynataa?" O wi, "Alaa, min de puɗɗinoomi e ngaynaaka tan ko nagge. Mbeɗa anndi no nagge aynirtee, mi aynii, mi woni gaynaako nagge." O wi ɗum, "Eey, ɗum noon waɗde haa kikiiɗe, ñallu haa ngortoɗen, so kikiiɗe arii, tawa aynaaɓe ɓe ngarii, mi nawa ma e maɓɓe, njeewtiden." Ko e oo sahaa Mamuudu Mbuldi addaa e nder aynaaɓe ɓe. Tawi kamɓe fof ko ɓe worɓe mawɓe seeɗa. Sagataaɓe yahɓe kam haa tolni duuɓi 30. Kanko ari ko cukalel baggel, heɓaani he duuɓi 20. Ɓe ngoni e yawde mbela oɗo no waawa ƴeewde ɗiɗo nayi ɗi tottetee, sabu nayi ɗi no keewi fitinaaji, ko reende hakkunde nayi ɗi ngaynaaka e gese. Sabu ɓe ɓe tawi ɓe woni moosinkooɓe ɓe ko yimɓe remooɓe. Yogaaɓe e maɓɓe noon, kamɓe njeyi nayi ɗi, kay leƴƴi goɗɗi, kono noon, ko noon kadi mbayi añde bonaneede baŋnge gese mumen, sabu ngesa ka ɓuri wonde geɗe mumen. Nden Mamuudu ari, suɓaama e nder aynaaɓe, waddaama e aynaaɓe na dawa, ina aynoya. Ɗo jofti ɗo e yeewtere, eɓe ngonde e gorko gooto mo ngannduɗaa ko neɗɗo jalniiɗo tan, ɓe mbiyata wona yimɓe ɓe ngaccitaaɓe ɗemɗe. Joom ngaynanteeri ndi, jiɗɗo aynaneede ɓurɗo heewde nayi o, ari e mawɗo aynaaɓe, jaggoowo aynaaɓe na ngaynooɓe ɓe. O wi ɗumen, "Min de nayi ɗi ɗo ɗi njaari hannde to, to ɗi nawaa to de, nawɗo toon nayi o ko baawɗo ngaynaaka. Sabu min tawi naam ɗi hannde ɗi mbeerni nokku maaniijo, toon ko durngol woni toon, ko beeli mawɗi ngoni toon, kono noon ko nokku kadi cukkuɗo ñannguɗo woni toon. Ii, so neɗɗo suusi toon aynude, so waawi toon aynude, ma nayi mum pay, ma ngaynanteeri mum moƴƴu." Ko e on sahaa mawɗo aynaaɓe ɓe jaabii mo, kanko jeyɗo joom nayi o. O wi ɗum, "Oɗo suka de ko koɗo, ɓooyaani ko ari, kono noon ko baawɗo ngaynaaka no feewi. Neɗɗo mbimi gaccitaaɗo hunnduko kaaloo na jalna yimɓe o, soomi konngol les, wi ko noon wayi mawnu ñaam, noon wayi heewde ñaamɗe ne kay." Ɓe njali. Eywa, sahaa sahaa fof, on ina addana ɗiyen ɗiin haalulaaji, yana ɗum, wona yano Mamuudu Mbuldi, wiya ɗum ni, "Gorko pullo, aan kam, de kam, min kam yiɗa heedde ma, min de kam yiɗa ndenden lahal." Mbo yano Mamuudu, kono noon kadi mbo haalora haaju makko. Ko e on sahaa, mawɗo agaaɓe o yehi to joom nayi to, haalani ɗum, wi ɗum, "Min noon suko mbo kemmi keso o, mbeɗa miijotono ƴettude e nayi he, mi fefana ɗum heen fefre, mi accida ɗum e nayi, o waɗa mbo gaynaako hono joorɗi, ɗi ngona ɓirateeɗi, mi nawa ɗum e nder ladde nde, to nayi ɗi moƴƴata to, tawa ko toon o heedata." Oya to wi, "Min de, so mi dañi ɗum, mbeɗa yiɗi no feewi." O wi, "Kono noon, ma o heblane nguura moƴƴo. Sabu min mi ƴeewtondiima, so wiyaama suka, so a yii mbo, miijotoɗaa ko kanko heccu ma hecci mi." Ko e on sahaa, joom nayi ɗi wi yo Mamuudu ar ɗum, yo ar galle. Mamuudu ari galle, hiraande ɓattina. Joom galle o ina ƴeewndo Mamuudu, adde hiraande nde ko ngannduɗaa sagataaɓe worɓe tato no poti ɗum waawde hirtaade kaara. O ɓattini Mamudu, Mamudu ñaami ɗum haa laaɓi. O wayno tinɗo Mamudu ñaami ɗum gayni, kono elle kadi Mamudu yondinaani. Ko e on saha o arte mawɗo agaaɓe o wi ɗum, oɗo wona cukalel. Ko cukalel to duuɓi, kono tagoodi ndi jiidaani e tagoodi ma, jiidaani e tagoodam. Oɗo tawi mbo jogii ɓernde cuusal, ko sagata gorko keɓiiɗo wonoyde mawɗo jaambareeɓe, walla mawɗo ni laamotooɗo, sabu terɗe ɗe tolnii toon, ɗum waɗi ko ñaamata ko. Worɓe anndiranooɓe ene ñaamira ni fof ina keewi luutaade wolde. Njiɗmi ko ittanen mbo nayi no mbiɗa ni, o nawe e ladde, o seernde e agaaɓe, o waɗe kanko tan baŋŋe makko. Ko e ndeen on saha Mamadou Mbuuldi Bulkaaso surana nayi jonɗi, o nawa, o naanna e nder beeli mawɗi, o woppa toon kanko tan gooto. O totta nguuro mo ngannduɗaa ina yona ɗum. O totta laañal e gaawal, embo waaña, embo ɓira kadi haa o yondina. O yara ɓira ɗam haa reedu makko heewa. O ñaama teew lelli e teebuli goɗɗi. Mamudu watti ñaamde haa haara, haa hedda. Ko e o saha kettoɗen gaaci, ngarten e yewtere nde. Golle mon njooɗi peewi. On koɗi Gabou Diawara, kono haa jooni wonande annduɓe daartol kollata mon ko on njaltaani pulaagu, sabu kaalanɗen ko dikkooɓe jelgooɓe, kono gaani Jawara, mbiɗon Jawara Dikko. Ko noon jaati, sabu ko ɓe lasli Jaawɓe, ko kamɓe ngoni dikkooɓe tigi tigi. Hannde noon pinal maɓɓe e ɗemngal maɓɓe wonti sooninkoore, kono noon lasliiji ɗi kay ko lasli fulɓe tigi jaati. Ko nii tigi woni Mamudu Mbuldi Bulkaaso Tahiru Allumana wonti aga mawɗo, gaalal manngal e nder ladde, hulaani jemma, hulaani yeeweende. Himme mum nane faggaade jawdi, sabu ko jaltinaaɗo galle bammum. Wadde nani moƴƴina ngaynanteeri mum. Mamudu Mbuldi woni ɗoon haa ɓooyi, ƴeewtindi hoore mum. Tini tigi, tigi, tigi semmbe o ari naati. Caggal nde o ayni haa o dañi hedde duuɓi 2, duuɓi 3. O woni sagata gorko keɓɗo duuɓi 20, fawi hay so ko goo walla ɗiɗi. O tini noon tiiɗal gonɗo e ɓanndu ndu, cellal gonngal ngal e ɓanndu ndu, o tini kadi cuusal gonngal ngal e ɓanndu makko. Kono kanko o jogii tan ko himme gooto. Naattoyde leydi Booni, tambo emo nawri jawdi haa heewi. Naattoyde leydi Booni, O ñawnda ñalaande, o yoɓa ñamaale ɗe kaawiraaɓe e jinnaaɓe muɗumen ñamlotono. Ko ɗum tan woni e haqqille Mamoudou Mboul Bulkaso Tahiru Allumana. Ko e on sahaa o wii omo foti ñawndude ɓanndu makko ko adii kala. Omo naamnoo e nder yimɓe ɓe woni ɓe e nder diiwaan Wagadugu, hawa haalana wageejo baawɗo ganndal gannduɗo. O yehi to oon, no haalani ɗum, o wii, "Min de ko mi sagata gorko." O wii, "Ko mi tumaranke, ko e ladde ngonmi, ko mi jaltuɗo galle baaba, jaltinaaɗo." O wii, "Mi yiɗaa hootde galle baaba taw ko mi nawtaaɗo. Njiɗmi ko immaade, ñande immiimi fof taw ko min nawti hooram. Kono mbeɗa yiɗi nawde geɗe ɗiɗi. Arde mbeɗa addi jawdi haa heewi. Mi yoɓa ñamaale tawmi e galle baaba. Kono kadi mi arda e semmbe, ñawndugal timmungal, njogitaari moƴƴiri. Mi ara kadi mi yoɓa diminnaaji, so mi tawiino leydi ndi jaggere waɗi toon, sabu ngaccunoomi toon gila mbeɗa suka baggo. Sahaa fof burdaaɓe ena njana e fulɓe, hariiji ɗi ko ɗi hariiji gulɗi jamma e ñalawma. Njiɗmi ko so mi naati toon taw kala ɗo pullo mema mbeɗa waawa ɗum yoɓtanaade. So mi tawi eɓe tooñono taw mbeɗa waawi ittude tooñannge fawaange dow mumen." Gorko o wii, "Min de mbeɗa jogii ñawndogal ngal hay gooto waawaa bonnu. So ngal kesi ngal naati ɓanndu ma." O wii, "Ko wiyetee nguru ngu." O wii, "Njamndi. So leɗɗal cettangal, école kala ko waawi wonde wonaa ko ina taƴa nguru ma aan. Mbeɗa jogii ngal ñawndogal, hay mbaroodi soppiima, wota ƴeew ɗum ni." O wii, "Hay ɓonngu so yuwii e nguru ma, wota tampin hoore ma, alaa ko ilti en heen geɗal." O wii, "Kono noon ko ma gorko cuusɗo, bakkiliiɗo ara wona oon ɗoon mbo mbaɗanami ngal ñawndogal." Mamadou Mbuldi Wul Kaaso wii, "Min noon, ngal ñawndogal tawi ngal ittata wonki. Sabu njiɗmi ko wuurde, haa mi waɗa ko njiɗmi waɗde ko. Mi hulaani maayde, kono noon maayde kadi ɓolde, nde aldaa e ittude duminna kadi mi yiɗaa ɗum. Kono muusalla ɓolo ɓolo haɗataa kam ƴettude ngal ñawndogal. Ko sattude kadi wiyeede yo tottu jawdi no jogii walla yo waɗ ko waawi ko." O wii, "Ɗum haɗataa kam heɓde ngal ñawndogal. Waɗde noon, kala ko mbaawɗaa naamnaade mi, tawi nana e peejam, e doolam, ko mi dokkoowo, ko mi mbaɗoowo." Gorkaajo o wii, "Ñawndogal ngal, ngal naamnaaki jawdi keewndi, kono ngal naamni ko cuusal. E muñaa, ena haamni, na wa'ata." O wii, "Mi jaɓi." O wii, "Ñawndogal ngal mi seekat nguru ma, mi naatna toon ñawndogal ngal mi ñoota. Mi safaran ma haa sella, ñawndogal ngal wona e nder nguru ma, wonto e nder teew, wona e nder ƴiiƴam." Mamadou Mbuldi Bul Kaaso Tahiru Allumana wii, "Mi jaɓi." O feewndi ñawndogal ngal, o addi ɗum, wayi kono ko umme e leɗɗal, sehaa feewnda haa feewi. O seeki nguru hoore Mamuudu, o naanni toon, o ñooti. Ɗum hedde e nder ɓanndu Mamuudu Mbuldi Bul Kaaso Tahiru Allumana woni ñawndogal makko. Nde ñawndogal ngal naati e ɓanndu ndu, ɓanndu ndu watti feɗɗude peɗɗugol ngol ngannduɗaa Mamuudu kala ko ƴetti ŋaañori ɓanndu ndu yonataa. Kono kam ɓuri heewde ko jamɗe waɗata. Ina ŋaañoroo ɓanndu ndu, kono ko heewi doole ko fof so heefi, yiyata e nguru ngu ko taƴi. Funndat tan, punndi ruuya haa ɓooya, walla furɗa seeɗa, walla ciccoo, kono noon naatataa. Kadi muusataa ni. Mamuudu anndi noon dañi kam gootel e geɗe ɗe wallitorto. Mamuudu wonti gaynaako, no mbiɗen ni, jawdi ndi jaɓi nootaade no feewi. Ko haalda njoɓdi e nayi ɗi, o mboni faggo nayi ɗi o anndi ɗum ɗo ko jawdi makko, kanko jeyi. Nani heewa e nder gite makko, mbo anndi tigi, alhamdulillahi, golle ɗe so jokkorii ni, so ɓooyi seeɗa ma o heɓ jawdi. So hooti galle bo, daña ko nawti. Yehi haa ɓooyi, Mamadou Mbuldi Bul Kaaso miiji tawo golle baaɗe ni yaadata koye ndimaangu. Mamadou Mbuldi yehi haa heɓi hanti duuɓi 23 en. Kono so a yii gorko o darnde nde ko dow, balabe ɗe ko jaajɗe, ɓe mbi ceemle ɗe ko mawɗe, reedu ndu ko ɗehiindu, ɓe mbi gite ɗe kadi ne luggiɗi. E sifotooɓe mbaadi oɗo gorko, joom sukunu laasuru moorotooɗo haa jubbi muɗum keɓa walabba, dadatooɗo sahaa fof dadol. Nden ngoon miijo are e makko, o yehi ngeenndi ɓurndi ɓattaade mbo. O ari o woni laaknude mbela yimɓe ɓe ngannda ɗoon jeeyoowo puccu. Omo yiɗno dañde puccu moƴƴu. Nden woori noon, sukaaɓe ɓe mbatti naamnondirde, ena naamno mbela o ɗo no anndi ko wiyetee puccu, mbela o yejjitaani, mbela wonaa juumɗo no mbiiraten. Haa woodi jottinɗo mo mbii, "He suka pullo." Ɓe noddoyi jaawanɗo gooto ari, ɓe mbii ɗum yo haalde o ɗo, ɓe nana ko haalata. Sabu Mamuudu nanata ɗemngal maɓɓe ngal, nananno tan ko fulfulde. Gorko jaawanɗo o naamnii mbo, o wii, "Hoɗo njeyeɗaa?" O wii, "Min iwmi ko leydi Booni, ko mi pullo, ko e jalluɓe Booni njeyaami." O wii ɗum, "Holko woni yiɗde ma?" O woni, "Yiɗdam ko mbeɗa yiɗi soodde puccu." O haalani yimɓe ɓe, ɓe njali, ɓe mbii, "Mataw kay o wiyata ko ngelooba. Aan, aɗa sikki puccu no waawan ma aan, puccu no waawi rondaade ma aan, sagata gorko." Hanti ɓe kaalani ɗum Mamuudu, Mamuudu ene ƴeewti hoore mum woni e jalde. Sababu Mamuudu, machallah, ko gorko kaawniiɗo tagoodi. Wonaa daarol, wonaa hay huunde. Kala annduɓe Mamuudu ko yimɓe ɓe fof ndenndi ko noon tigi o waano. Ko Allah rokkuno mbo semmbe ɓurtuɗo e zaman makko. Jaawanɗo o wii, "Won mbo nganndumi de ɗo, ina jibinira molu ndimaangu ko ɓooyaani, ina yaare hedde lebbi 6. Kono so a yii ngu, cikkataa ko ngu dañii hitaande fawnde. On de yaama, sen mbaawiino nanondirde e mum, o jaɓi, a rokkii mbo coggu, on nanondiri e coggu haa o jaɓi tan, so Allah jaɓi, ma e dañ ndimaangu moƴƴu. Sabu ngun ne jibinande muɗum no haawi yimɓe ɓe, sabu ngu yaawi mawnude no feewi." Ko e oɗo sa'a Mamuudu yaade gorko jaawanɗo o, haa ɓe njotti joom puccu o. O ƴeewi molu ngu, o tawi ko ngu kaawniingu tagoodi e ngaabdi. Ene dooɓi koyɗe ɗe kala. Ɗum waɗi fellere tiinde. Mamuudu ƴeewi ngu yooɗde nde, won ko anndi seeɗa kadi e ngaabdi. Nde oon fawi mbo kolce, Mamuudu fawaani heen daande. Wii ɗum tan ko ina jarani mi, mbeɗa yiɗi. Ni woni Mamuudu nanondiraama. Mamuudu nawi seedeeji, holli jawɗi nayi. Mamuudu artoni molu muɗum nawi. Tawi ngu muynannoo ngu, so a woppu muynam. Mamuudu wii, "Mbeɗa jogii kosam ko ina yona puccu." Mamuudu addi molu muɗum kadi addi ne'de ngu. So tawi molu ngu Mamuudu ɓiroyi, addata ko laal keewngal, molu puccu ngu tiima heen yara haa haara, haa acca kosam. Wonti so tawi nayi ɗi woodi heen maaynge, Mamuudu defat teewngu haa ɓuyto, wadda ɗum e wone haakooli leɗɗe. Ina anndi ko ɗum firata e nder puccu ngu. Puccu ngu tiima heen, ñaama ɗum haa haara, ƴakka ƴi'e ɗe, tawa ɗe ndefa defgol haɗe maayi. Puccu ngu ne ƴakka ƴi'e. Ndimaangu yaawi mawnude no feewi. Mamuudu ko kaarɗo kayne mawni no feewi. Ndimaangu Mamuudu watti dognude ngu, no janngina ngu, ina jannga hare. Sa'a fof wooda rewɓe ɗoon njiya Mamuudu ko waɗata ko, ngarta e gure ɗe ngona e haalde. Minen de won suka mbo min njiyata ga, o ko waɗata ko, so reenaaki puccu, so reenaaki o maayata ko e puccu. Sabu o dognata puccu, omo sora les puccu, omo dogna puccu, omo seppino e dow maggu, omo dogna puccu, ngu hippo e dow maggu, waɗa heen geɗe ɗe ngannduɗaa min meeɗa yiide neɗɗo ne waɗa ɗum e puccu. Wooda arɓe naamni Mamuudu, naamno Mamuudu, Mamuudu wi, "Min ko ɗum woni fijirgel am, sabu mi alaa ɗo, mi yahata sippirooji, mi ƴaroyaaki baali, mi yahaani hiirde boomi e sagataaɓe, min ne ko ɗum ɗo woni ko coftiniranmi ɓanndam, ɗum ɗo woni ko fijiro am." Noon woori haa Mamuudu waawi ndimaangu tigi tigi. Mamuudu yehi gollini ko wiyetee gaawal. O fewndanaa gaawal ngal, o yiilanii ɗum leɗɗal jalambaani setta manngal, sabu ngal gaawal e ngal haalee haa jooni e taarih. Wiyee ɗo ngal woni ɗo, so a hollaama, tawi ka Fuutanke, cikkataa ko luugal, tawi ko gannduɗo waalo. Ngal nanndi koye luugal, sabu mawnude e teddude. Wiyeede ko junngo neɗɗo tamannoo ɗum no timpo e yimɓe, ɗum ɗesan ma haawde. Kono haa jooni eɗen ciftonora Coyri e Usmaan tan, wonde ɗum ɗo tigi tigi wonaa daarol tan pekindongol, alaa, ko huunde woodnde. Mamuudu Mbuldi Bulkaaso ko goodɗo, ko ganndaaɗo. Kettoɗen gaaci, ngarten kadi e Mamuudu Mbuldi Bulkaaso. Goonga. Ɗo woni Jallo Balel, sehil Habibu Ali Silla. Miñum beldiijo mum sahata saha oɗo, mbeɗa anndi e ɓener galle ɗo. Sabu galle o wonti Grand Place haalanam. Sehilaaɓe yiɗɓe arannooɓe galle ɓe, sabu galle o wonde galle ɓeydiima. Sababu kadi galle o ina yeeɓe haalanam 2STV na jagge ɗoon alet kala e oɗo saha. Ɗum noon tawata ko tigi tigi yimɓe ɓe fof haqqillaaji mumen so yeewtere nde ɓattiima, tawata ko haqqillaaji ɗi na ngara haa njotto e nder oɗo galle. E yiyeede ɗoon Jallo Balel walla yiyeede ɗoon Habibu Ali Silla tawee ɗoon. Ɗum noon waɗde tawata eɗen nganndi yimɓe ɓe fof haqqillaaji mumen nani e 2STV. Kettuɗen Jallo Balel. Sawdata Sumaare Maymuna Njaay, ɗo njaɓɓotoɗon hoɓɓe mon, ɗo teddungal ngal woni ɗo, min calmini on, min mbiya on yon njuul mo wuuri sababu nde hitaande hesere nde. Onon e denndaangal ɓesngu mon, sukaaɓe mon e banndiraaɓe mon Mali haa Gabon e Afrik, eɗen njuuroo ɓe. Ɗum noon, Mamudu Mbuldi wuuriɗaam ɗoon nguurndam. Mamudu Mbuldi woni sagata gorko hanti timmi sagata. Mamudu heɓi njogitaari, heɓi ndimaangu moƴƴu. Mamudu heɓi ñawndogal, jawdi faggaama. Mamudu koye ladde wonnoo, suusi ladde no feewi. Ñande wootere ɓe mbii waktu tolnotooɗo e alasara, enen mbiyata takusaan. Ɗo wonnoo e ser nayi makko tan haa sagata gooto wirtii mbo no doga dogdu sattundu tan, o girñiti, o sooyni o sagata, O wii mo tan o sooyni sagata o laañal na ñiiɓe becce muɗum. O teri sagata o, o ronki heɓde sababu nde sagata o sikkata mataw kanko ne ko ter ɗum ngam yiɗde warde ɗum. O dogani molu ngu tan o waɗi e dow maggu. O dogi hawti sagata o nangi ɗum. O seŋti laañal ngal e ɓanndu makko. O safri mbo, o tawi mbo haala mosinkoore yoorde kos. Ko nanata ko heen heewaani, kono on sifanii mbo wonde ko e konu ummii ko hare mawnde. O ƴetti on, o fayi e dow ndimaangu, o nawti ɗum haa nokku makko. O safri on, o waɗɗi ndimaangu ngu, o faloyi. Ndeke wuro maɓɓe ngo ko yanaango. Konu ko yani e maɓɓe fooli wuro ngo, dahi heewɓe. Eɓe njaha tan haa ɓe cooyni ndimaangu no dari yeeso maɓɓe. Eɓe kaala e mosinkoore, Mamoudou Mbuldin deƴƴi jaabaaki. Omo mawnori ɓe no feewi, omo woni gorko kolɗo noon. Ɓe mbi oɗo fotaani wonde ɓii amiiru, o wona ɓii lawake. O jogaaki hay comci harbiyanke, wiyee kam ko jaambaaro mawɗo gabbotooɗo. Ɗum mbela ko neɗɗo ni? Ɓe ngoni naamnaade sabu ɓe nganndaa mo. Eɓe nganndi kadi o wonaa mosinke ɓe ɓe kaɓata ɓe. Eɓe nganndi kadi oɗo wonaa heen jeyaa. Sabu mbaadi ndi holli ɗum, koofol ngol e sukunu ndu e no tagori ni holli o wonaa e maɓɓe jeyaa. Kono noon omo fali mo konu, o wi konu yawtata. Ɓe miiji mataw ndiɗo sifa, oɗo sifa mbo jogi ɗum mataw ko jinnaaru tan, wonaa neɗɗo. Kono noon ɓe pelliti, won heen pelliti wiide ene kaɓtoo mbo. Ko e on sahaa Mamoudou Mbuuldi naati e nder maɓɓe, barmini ɓe, barmini hooreeɓe ɓe, wari heen yogaaɓe. Konu ngu boni, o heɓti hononooɓe ɓe. Sagata gorko o, ɗo Mamoudou woni fof, e mboni sakki e les leɗɗe, embo yunno, embo ƴeewa. Nden Mamoudou fooli konu ngu heddino ko dogi, ɓe wondunooɓe tan, sagata gorko ari e maɓɓe, wi ɗumen, "Ngare en dañi ballowo, o ko ballowo men, o ko ballowo men." Ɓe njawni kamɓe ne, ɓe kepti won e jogitaaje yimɓe barminanooɓe, ɓe jogiti, ɓe hanti ɓe ndari dartaade wonde ko ɓe dañi wallondireede. Allah waɗi ɓe pooli añɓe maɓɓe, ɓe kepti konu. Mamoudou reggini ɓe yaade maɓɓe haa ɓe njottiyi ngenndi maɓɓe, woni ley wuro maɓɓe. Laamɗo wuro ko suuɗinoomo yalti, tawi ɓesngu mum ko nawanoo ko heen arti, ko maaynoo ko waasaama. Kono jawdi kononoondi ndi arti arde yimɓe dahanooɓe ɓe. Ɓe naamnii mbo ko woni nanooɓe Pulaar e maɓɓe kaalde e Mamoudou. Ɓe tawi ko neɗɗo, ɓe tawi ko kinaajo, kamɓe fof njeyndi, ndenndi ɗo njeeya e leydi he. Ɓe tawi kadi ko pullo. O wadda e nanooɓe fulfulde, o yewtida. Haa jamma o jenngi, Mamoudou wi ɗumen, "Meɗen ɗon mbeɗen hoota wuram." Ɓe mbi ɗum, "Hoɗo koɗɗa?" Wona yimɓe ngone sifaade, mataw ko o woni mo njiyana ɗena dogna puccu kañum tan e ladde. Mataw ko o woni gonɗo ga e ɗi e beeli waañooɓe, tawi ne njiyannoo mbo. Ɓeen keptini mo, mbi, "Oɗo mbe min nganndi ɗum goonga. Ko pullo gaynaako wondi koye nayi mum, ga e nder ladde nde woni hoddaani hay gooto. Ko neɗɗo kawniiɗo, sabu ɗo ngarɗa fof tawata ko yimɓe wambaaɓe ñeeñɓe na ngara hoɗaade mo, kono ñallat so hiiri ko njofta, walla ko wayno yimɓe wonooɓe toon takko sera makko, tawa ko hoɗooɓe ngonda e makko, kono wuro ngo hay gooto wonaani toon so wonaa kanko." Laamɗo o ƴetti yimɓe yaade e muɗum haa ɓe njii nokku o. Ɓaawo janngo heen, ɓe noddi mbo wuro, ɓe mbaɗani mbo teddungal manngal. Mamoudou Mbuuldi ari, waɗana koɗungu, waɗana jaɓɓungal. Mamoudou teddina teddungal manngal. Laamɗo leydi ndi wi mbo, "Min njiɗmi ko ngara ngona e nder leydam. Ngonden, mballondiren, ngardanɗaami konuujam. Sabu minen, hareeji ɗi ko ni tan min mbayi, ummotooɓe Booba Jula Sow no njana e amen, e ummotooɓe Wayi Guya ene njana e amen. Minen ne, min njiɗi heɓde balle diijo, tawa so a jooɗiima ɗo aɗa walla amen, tawa leydi ndi ne hisa, laamantiiram ne hisa. Min ne mi waɗan ma ko njiɗɗa waɗaneede kala. Mamuudu Gantine jaɓaani. Kono leƴƴi ɗi ko koddi koddata, leƴƴi ɗi koddata, eɓe nganndi leñol fof ene jogii aadaaji ɗi waawi rewreede. Koye o sahaa ɓe ƴeewoyi Jaawanɗo. Jagorome adoya woni Jaawanɗo, jooɗdi e Mamuudu Mbuuldi, wii ɗum, ɗum ɗo ko arsuko Allah e ma. Tawi ka ɗaɓɓannooɗo jawdi a heɓi. Tawi ka jinnooɗo yahde leydi ma laamoyɗaa ne ka heɓi. Sabu sa wonde ɓeeɗo, o waɗiima bees konuuji makko, a watti yahde, aɗa yahda e sagataaɓe worɓe, oɗon kaɓoye, may anndu hono Moosinkooɓe kaɓirte, may anndu golwole mumen. May woow kadi ardaade, ngannda kadi no gardogol wayi, hono neɗɗo waɗata haa halfa. O wii ma teddungal ma kadi ɓeydo, sabu laamɗo oɗo kam ina anndi ɗo ndewduɗon, ina anndi ɗo ittuɗaa ɗum. Heddiiɓe ɓeene, ko ɓe hettiiɓe ma, sabu ɗo ɗo ngonɗaa, ko mbaɗɗaa haa keɓtuɗaa ndii ɗo jawdi keɓanoondi, ɓee ɗo maccuɓe yahanooɓe haa ngoni maccuɓe, ndahaaɓe, ngartirɗaa ɗumen, keɓtuɗaa ɗumen juuɗe heddiiɓe ɓe, woodi ɓe mbaranɗaa ɗumen, woodi heddiiɓe dogi, ɓeen nani pewje feere ne ngarata njana e ma. Wadde so ɓe tawii ma to ladde to koɗɗaa to, hay so tawii aɗa foola ɓe, ɓe mbaawi carde nayi ma ɗi kam, ɓe nawa ɗi kanji fof. Ko Allah no rokku ma semmbe, aɗa waawi haɓde e maɓɓe ni poola, kono tan woodata ko ɓe mbonnan ma, sabu ɓe ngaccataa ma heen poofta. Ɓee ɗoo ne kadi, so a jaɓanaani ɗumen, ɓe nganndi no mbaɗa, ɓe ngonta suusde ma, ɓe koolata ko wadde ɓe ngaccataa ma ndeeƴa. O wi, Mamuudu, njiɗmi ko njaɓa ko oɗo fewji ko, nguurda e maɓɓe haa ɗo e yeeso, haa ƴeewen, tawa a wallii ɓe haa ɓe ndarni laamu maɓɓe, a wallii ɓe kadi haa keeri ɗi kesɗitinaama, ndariima, tiiɗi, on sahaa aɗa waawi heɓde hoore ma. Mamuudu tawi gorko Jaawanɗo o peeje ɗe, ko nde feere nde ngannduɗaa o waawaa heen ɓoccitaade, sabu on laaɓanii mbo, haalanii mbo goonga. Koye o sahaa Mamuudu Mbuulde Bulkaasi o Ɗahiru Allu Maana jaɓi. O wonti bees amiiru konu, konuuji Waga e diiwaan muɗum, o watti ardaade emo yaha emo haɓoye, walla so konuuji ngari faabu, so noddaama, omo ummo o yaha yaada e sagataaɓe worɓe ɓe kaɓe. Mamuudu woori noon duuɓi, ina sañana ɓe, ina fewndana ɓe nokkuuji ɗi, ina walla ɓe mbela haa laamanteeri mumen ne yuɓɓa. Wakaruuji Nanalla mbatti iwde e diiwaan Wagadugu, njaha Booni, tawoya toon koreeji ɗi, mbatta yahde toon, mbiya, "Onon suka mbo min tawi ga o, jaambaar mawɗo gonɗo o ga, hoore konu gonɗo o ga, galo joom nayi keewɗi gonɗi o ga, wiyaama ko Booni ɗo o jeyaa. Onon kam on ƴeewoyta mbela ko oɗo ko ɓiɗɗo mon." Tawi gila ñande Mamuudu yalti galle bammum, ɗanni yehi Wagadugu, koreeji ɗi meeɗa nande ɗo woni duuɓi keewɗi nanaani, ngannda ɗo woni. En kaalino nde puɗɗorɗen haalde nde haala ka, on sahaa ko konuuji, ko dahondiral wonno. De puɗɗi dimaaɗi ɗaɓɓi ladde nde, njiili haa tampi, njiitaani. Ɓe pellitiino Mamuudu kay wadde mataw ko konaaɗo jaggaama, dahaama, yehi. Yaayiraaɗo woyi haa gonɗi ngasi e gite muɗum. Ɓernde huɓɓunde heɓi ɗum haa ɗamtiniima Mamuudu, jooɗi haa waɗi sa'a tan, ɗiɗo wakaruuji mbatti arde e maɓɓe. Ina woodi yimɓe ko annduɓe sifaaji. Ɓe keɓiino haalde haala Mamuudu. Ɓe mbii so o accaama o deeƴi e Booni, ma wood ko walli leydi ndi janngo e jam. Sabu ko neɗɗo mbo Allah heɓi rokkude poolgu, wune, mawnugol gonngol e makko ngol, ngaabdi ndi ene moƴƴi no feewi, ko laamoytooɗo walla ko laminoyoowo laamuuji. Ɗum heɓiino haaleede, waɗde nde ɓe nani ɗum, woodi heen waɗɓe ɓerɗe ɗiɗi. Fiftinooɓe ɓe, ɗum kam piftiima tan, mbii Mamuudu waawaa immaade ɗo wonnoo ɗo, gila e oon ɗoon yonta ɗo wonnoo ɗo, haa yalta leydi ndi fof, tawa jaggaaka, tawa dahaaka. O kay ko dahaaɗo tan, poftinen koye men. Heddiiɓe nan heen mbiya alaa, wotee njagge ko dahaaɗo, ngaree njiiloyeɗee Mamuudu. Mamuudu no woori noon e nder leydi ndi. Mamuudu ƴetti agaaɓe aynooɓe woɓɓe, waɗi e nayi mum, nayi nene ngaynoyee. Mamuudu sahaa fof wona e nder ladde, ene aynana hoore muɗum, ene ƴeewto ngaynanteeri wonde aynaaɓe mum. So laamu sokle muɗum tan kadi ara e fewndo fedde konu, yaltina konu ardo, waɗo e golle mawɗe, daha jawɗeele keewɗe adda, ittane geɗal muɗum, watta e nder jawdi muɗum, jawdi ndi no ayne. Ko e oɗo sahaa, Mamuudu wuuri ɗam ɗo nguurndam, ɓernde nde watti miijaade, mbela ko nii tan nguurdammi? Ɓernde nde watti miijaade, mbeɗa foti waɗde feere, mi yalta, mi inne, mi yaha, mi yiiloyo, mbel ma mi yiitoy banndam en. Ko e o sahaa kettoɗen gaaci Habibu Ali Silla, oɗo gorko so hoɗanaama gaaci, en kettoto gaaci ɗi. Ko noon tigi, Habibu Ali Silla. Mawnum Saydu Yaquba Kan, Jeynaba Gise naanni en galle Saydu, sababude wiide mbeɗa salmina Cissé Ba e Adama Diong, ɓe ngannduɗaa ko maabo jontaaɗo gonduɗo e Cissé Ba sahaa sahaa fof. Min Jeynaba ngonmi hannde ko e nder leydi Congo. Mbiɗeni ɗo e galle Sadia Sall e Mamma Mamadou Sall. O wi ɓerndam doga sahaa fof e ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo, pullam dimam wondude pasam. Kanko Jeynaba Gise wi mbo salmina Mariam Ndiaye e Elage Ndiaye, ko beldiiɗo maɓɓe. Hannde noon Allah waɗi mbo ko e nder leydi Congo ndi. Kono tan so haali Cissé Ba, mbiɗen kay Adama Diong o naanni men galle gorko pullo mo ngannduɗaa ko nafoore meere meere toon to Madina Alhaari walla Madina Alheeri. Ni woni Mamudu Mbuldi heɗiima ɗam ɗon nguurndam. Koreeji ɗi njaltini sete. Mbi yo njah ƴeewoye mbela ko Mamudu, mbaɗa feere mbel ma keɓ Mamudu, ngartira ɗum e nder leydi Booni, sabu burdaaɓe mbonni Booni. Nden ɓeen ngari haa njottiima, calmini Mamudu, mbi Mamudu, aan mate a tinaani ko woni waɗi ko. Mamudu wi ɗumen ko holko waɗi? O wi nayi mon hannde hay wooto heddaaki e nder galle bamma. Nayi ɗi ndonnoɗaa e bamma. Bandiraaɓe ma rewɓe kaari bane debbo. Ko beeta e subaka ɓe tawi ɗum e nder jofnde. Nayi nawa haa laaɓi. Ɓe ngari ɓe kaali yidde ƴettude Mamudu Mbuldi, ɓe nawta ɗum gure mumen. Mbela Mamudu hoota tawtoye leñol muɗum. Mamudu wi ɗumen, ko pewjoton ko no moƴƴi, ko kaalɗon ko no moƴƴi, kono weeɓanaani mi. Ɗo ɗo ngonɗon so tinaama ko addi on ko naɓde mi tan, hay onon on mbarete. Min hannde ko mi jugnaaɗo, mi tinaani, ko mi lombiiɗo e hunnduko mbaroodi. O wi wonaa mbelaami tan njaaranmi. O wi, sabu mi moƴƴini leydi, mi yuɓɓini laamu, mi holli doole. Allah walli ɓe, ɓe laamima sababu am, laamu maɓɓe foociima. Kono ɓe kuli kam kulol manngol. So wiyaama hannde mbeɗa immine ɗo tan, mi yalta leydi ndi, mi yaha tan, ɓe mbiyata ko so mi yehi mataw ko konuuji pewjanmi, mi yana e dow maɓɓe. Kono noon mbeɗa anndi noon ɗum ɗo mi heddotaako heen tan, kono onon kam, mi nani haala mon, kono mi ɗo ɗo ngonmi oɗo sa'a mi waawa yaade. Ɓeen kooti, njehi haa njotti, kaalani jinnaaɗo muɗum Mamuudu, yumma makko, ɓe mbii, "Kaari Mamuudu ma kay, min njiiri ɗum gite amen. Ina wuuri hannde, ina e sago ma. Ko laamɗo boɗeejo coy. Kono noon, huunde nde de na haawnii, sababu nde ɗo wii ɗo lombi ɗo, wonaa noon tan o heɓtorto. Kono tan o rokki pille keewɗe kollooje kay wonde emo wuuri. O ƴetti neldal manngal, o neldi ñeeñɓe makko e jinnaaɗo makko. O wi, kono noon ni o kam mi waawaa yaade." Nden ɓe njehi haa ɓe pooftiima. Bammbaaɗo maɓɓe gooto nani haala ka, ari. Wi, "Onon kam mbo kaalton o, mbiɗon hon woni kanko?" Ɓe mbi, "Aan kay ɓuri anndude. Ɓii pullo ma kaari." O wi, "Ii jam. O no wuuri?" O wi, "Wallahi min njiiri gite amen." O wi, "Min kay so mi yehi tan o arat." Yimɓe wuro ngo mbi, "An, Allah na waawi njaha. Sabu hannde Mamudu Mbuldi Bulkaso Tahiru Allu Mana no sohla ɗo e Allu Mana. Ina foti artude e leydi Booni. Leydi ndi ko leydi baaba makko, leydi maamiraaɓe makko. Leydi ndi no sohla e makko, omo foti arde mbel ma leydi ndi heɓtu hoore mum." Ko e oɗo sa'a, bammbaaɗo ina hebloyo yahande Mamudu. Ko e oɗo sa'a, njanngaten ɓatakeeji men seeɗa, sababu nde e ko heddi ko njowen ɗum haa ngarten yeewtere men ɗimmere.